ko leñol ma. O wat ɓe. Yo ɓe ngaccu coppotiral jaasiije. Moƴƴaani. Yo ɓe ngaccu ngeego yamba. Wallahi. Yo ɓe ngaccu nguyka. Moƴƴaani. Kala mo ngujjoyɗaa, ko ngujjoyɗaa ɗum ko nde o jibinaa o addaani in. Nde o jibinaa o yani e deepe, aan gujjoyat ɗo njanɗaa e deepe, hay gooto addaani gaarawol. Allah heppaani, hawƴaani, kala nde ɓiɗɗo jibinaaɗo, ko o yarata alaa ɗo, ɗo leli alaa ɗo, ko ɓornoto alaa ɗo, ko njaawɗaa yaa pembugal ngal fof nana cukalel ngel ruttiima. So o acciima ɗo, o acciranma ko ñaamduɗaa e ko njarduɗaa e ko pajirɗaa sokla ma. Ndimaagu ko ƴiiƴam dogat kam e neɗɗo. Pullo wujjataa, pullo waɗataa ko fotaani haal, waɗataa ko fotaani waɗ. Ngaccen nguyka, ngaccen yeeygol yamba, ngaccen coppotiral jaasiije. Jooni ndañaa na'i tati, hiɗi galle, haɗa foti ƴettu jaasi ndoggoyanaa ɗi, ɗi ñaama. Njahaa kew. Alaa ko ɓuri jaas, nawle ma noddu ma kew, ngara tan njanaa yasi. Ɗatallooɗo bamɗi mborditta, haɗa dase ɗan ɓe nannga koyɗe, ɓe nannga juuɗe, mbaanino ko abbin ma bammel, ta haɗa arno ndiwtu ngu nawle ma, degge, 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 ta ɗum wonaa ngoraagu. Ƴetta jaasi ma, mbiya ɗon neɗɗo fac, suka sandarmori, kam ko jolfo, walla ko bambaranke, walla ko seereer, kam mbo janngi, hoore mum nde waɗi ngaandi, walla wiima hawridin juuɗe maa ɗe. Te son kawrino geew o liɓataama, kawrina juuɗe o haɓɓa. Haɗa gaañi neɗɗo, haɗa haɓɓa. Baaba so yeeya nagge woote nge, totta o kaɓɓuɗo ma. O mbo gaañɗa wonge nge yeeye mbo ñawnde. Baaba ma mbo ma lijjita. Nagge nge yahi weendu nge yidi yaay ma tan woni toon balɗe tati nge ludo toon nge maaya. On ɓiɗɗo dey o waɗaani ko moƴƴi. On ɓiɗɗo dey ɓamtaani galle. On ɓiɗɗo dey ɓamtaani pulaagu. Nden mbaccina ɗum pulɓe ɓe yo ɓe ndeeno aduna ko reenaare. Tawreeta e Linjiina e Furqaana e Jabuura ko kamɗe njippiiɗo. Kono hay konngol gootol alaa toon si wonaa ngaccee ɗum e mbaɗee ɗum. Sa tuli jaasi in malma, tula kural in malma, tula jaasi in malma e laɓi, sa tuli konngol njakkoɗaa. Kala tulɗo konngol yakko. Neɗɗo jaɓat accu ɗum e waɗ ɗum. Allah wi'aani mbaɗee tan, so wino mbaɗee tan, junngo ñaamo ngo nanngu ngo, ay, nanngo ngo gooleyel ngel yahata. Na waawno nanngi mbabba ba yahata. Na waawno nanngu maaro defaako ka e lacciri laandaandi. Kono o wi la, nano ngo ñaamata mo, ko ñaamo ngo ñaamata ñiiri, nano ngo nannga laal. Allah wi ko mbaɗiree ni, tegoɗen e siratal mustaqim. Ko siratal mustaqima tan e siratal musiba. Bolol fof na waɗi résultat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.